jam nyalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe jayde Ligue TV FM hande ko nasande alkamisa tati lewru bawto décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e gardinde kabaruji men ɗo e leydi Mauritanie sandaji ma mbiya étudiant ji heɓɓe bagge hikka maɓe tolno ujunere temed jeetati e capan tati e nayyo tawi ko haɗaɓe winditade ma en kal laygol covid sappo e jeenayyi woni coronavirus ma en jahatu Ligue gorgol jaɓɓude musidɗo men Harouna Bayadia ko yowiti e ñalde pinal woni soirée culturelle juɓɓinanoɗo toon e sappo e lewru jolal novembre maydu ɗo ndu tawi ko yuɓɓinno ɗum ko association noddirteɗo CDF wondude association Ligue bo mon avenir e gardugol Mamadou Demba Ba lollirɗo dowro kudiyel ma en ketten cimtol Harouna Bayadia ma waw simtanden ko yowiti kadi jokkodiral Ligue TV FM e jardin d'enfant tawi e gardugol Binta Zo jam ñalla mon ɗo e leydi men Mauritanie min mbirnani e gardini ndi ɗo e leydi Mauritanie heɓnoɓe bagge hikka étudiant ji ma mbiya sandaji haɗaɓe winditade maɓe tolno ujunere e temed jeetati e capan tati e nayyi janggo ɓe ñaguima nde yimɓe ballataɓe beele aɓe bindite e nder duɗe ɗe woni nder université ji ɗi yitiraɓe covid sappo e jeenayyi woni coronavirus alarbare hankinde ɓe goni temedere e capanɗe joyyi e tato selluɓe ɓe ko sappo e jeegom mayɓe ɗiɗo to Ligue gorgol ma en jaɓɓo musidɗo men Harouna Bayadia aɗon ɗo e jaydi ko yowiti e soirée culturelle ma mbiya ñalde pinal yuɓɓinade toon ñande sappo e nayyi lewru jolal novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nde gonɗen nde yuɓɓinama ɗo e Ligue ñande hoore biiru woni acetare sappo e nayyi lewru wiyeteɗo jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e gardugol ONG biyeteɗo CDF nde mbawino adde ɗo e Ligue gorgol o CDF firti ko santé l'éducation pour le développement familial cellal e jangge e ƴellitare dendagal ɓesguji ñalde nde waɗi fayide kono galle final mo Ligue woni galle Mamadou Demba Ba yuɓɓinama toon dendagal pelle ɗe moɓodira regroupement o Ligue mon avenir mbawi wadde hen golle fayidinde tawi ko subakare ɗe yimɓe mbaɗi ñalgu gostodiral miijoji mon fo addi hen miijo muɗum yimɓe gostodiri hen miijoji e goƴaji e golle fayidinde mbaɗi toon no hannirta ni jeeha caggal ɗum yimɓe mbaɗi jagguɗo ɗaccuɗo ɗum kay kala tawaka luutama kay golle fayidinde caggal ɗum kikiɗo o ko jime e jimɗi e bajjamaji e fayidinde mbaɗama toon e gamri cosaan meɗen yaltinama toon no hannirta ni hay kamɓe ɓeɗon arɓe ko wayno Fatimata Ba en ɓe mbawino weltade e ɗeɗo golle pattam lamiji no fewi ɓe kolliri kongi mabɓe caggal nde mbaɗe ɓe kolliri kay ndeke pinal ngal hay sinno wonto mayti kay maytani ɗo e Ligue e diwan muɗum caggal ɗum jamma o kay yuɓɓinama no hannirta ni ko adi kala bajjo maji gone wadde e caggal nde ɓe paari hankkadi ɓe jaɓani ko wiyete jime ɓe jaɓani yimre meɗen aduna caggal ɗum kadi ɓe jaɓani tindinore dañal aduna ñiɓaki ɓaari ɗon noon ɓe kolliri kadi e tindinore hen garten hen seeɗa caggal neɗɗo daña tan yejjita bandum walla ene rufoya taw bandum walla koddiri muɗum ene ñalliri noon ñamani yarani e ɗum ɗon oɗon kam e battani muɗum enen fo eɗen gandi holto wattu ni ɗum fo e waɗi noon ko hollude en e oɗon saaha caggal ɗum ɗon ko bale fawjinde waɗama toon gamri goto fo dimmini koyɗe haymo dimminani koyɗe kadi kañum ne dimmini hoore no hanniri ni walla bale o ko jaaduɗo e cosaan duttoɗen kadi regroupement o rendini regroupement woni moɓodiral ngal rendini ɗeɗon pelle fedde wiyetendi timtimare 60 woni tapade hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi woni 1995 ndeɗon fedde timtimare e taba hol gonɗo hoorejo mayde hannde oɗo saaha mo kalten hoorejo makko ko Hammadou Idriss Dieng tawi ko ADCSL taga ko hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom woni 2006 hol hoorejo mayde ko Hammadou Oumar Dieng tawi ko MJDL ko taga ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom woni 2016 hol gonɗo hoorejo mayre ko Hemse Kane
tawi ko en jiilaw jam e nder renndo jiilaw jam e nder renndo kagama hitaande ujunnaaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 hol goɗɗo hoorejo mayde ko Harouna Baya Dia kaldowo e mooɗon ɗo golle ɗe fof mbaawi no yuɓɓineede no haanirta ni caggal kadi ɓeeɗo ONG garɗo wallondirde e meeɗen ɓe mbaawino kadi weltanaade en no feewi ɓe kaali e belam maɓɓe no haanirta ni ɓe mbi ɓe mbaawa haalde ni konngii to belam maɓɓe haaɗi kono kam ɓe beltima heen no haanirta ni ɓe mbawino kadi wiide maɓe poɗan en ñalde wonde so ɓe ngara ga kadi ɓe kalanta en ɗeɗo golle Harouna Baya Dia ɗo e galle Timtimare ngam jande lycée ɓe TV kono noon tigi Harouna Baya Dia golle ma jooɗi peewi kono ha joni en ceertani se gummima ɗon paaɗen koye jardin d' enfant Ar-Rahma jardin d' enfant Ar-Rahma yowiti koye janngingol sukaɓe e neede ɗumen ma en ketto hen reportage Harouna Baya Dia bisimilla maɗo e jayde lycée TV FM jawale moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe jayde lycée TV hande ha gannon ko tengurengu jassalare hande ko nasare en hawri tati lewru wiyeten bowti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas hande en mbaɗi jayde lycée TV waɗi jokkodiral no hewno wadde hande kadi jokkodiral meɗen ko jardin d' enfant biyeteɗo Ar-Rahma ko noon de en tawi gay jinnaɗo meɗen o woni Binta Sow gogo Binta joni noon ma en jokkodire makko ko fewten e oɗo jardin d' enfant o ardi kala o salmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe no kettima mi salmitima yon bisimillahi rahmani rahim wiyeten ko Binta Aliou Sow min woni mawɗo duɗal jardin d' enfant Rahma ɗo lycée Gorgol Allah jarama joni namdal garwaningal min paatema holno foti duuɓi ɗi puɗɗiɗa hande uddide oɗo école uddimi o ngal ɗo duɗal ko 2014 2015 octobre 2014 uddimi ngal ɗo duɗal ɗo to lycée Gorgol ew ko uddiɗɗa faade hande beele aɗa yiya ƴellitare sukaɓe ene gara walla jiiɗa he ko ustade tabarakallah machallah gila ñande uddimi tabarakallah machallah hitande fof arde mbiɗa daña gartam ɓurɗam ko ɓenni ko hitande fof min daña sukaɓe hesɓe e wooda wonɓe ɗo noon duuɓi ɗiɗi duuɓi tati jalta pa jardin d' enfant ndo école aji goɗɗi ɗi batta janginoyde toon janggoyde toon e o kadi min daña sukaɓe hesɓe kadi ngara ɓe jaha tan ɓe ngara ko mawɗo eyi est ce que sukaɓeɓe eɓe jooɓa no hannirta ni walla won ONG ji ɗi jokkodirɗa ene mbawa yobdema no hannirta ni koppereje fayidini ONG ji ala ONG mo dañmi ala ONG mo dañmi kono noon sukaɓeɓe kam tabarakallah machallah ɓe mbani hen no jajaɓe fof min jooɓa lewru fof arde ɓe jooɓa an kadi yimɓe noon kadi potani won tan saaha fof won forñoɓe seeɗa leela yobde kono batten fof jooɓa eyyi joni kadi min jiiɗi e tawde sukaɓeɓe nanɗo kawriɗen ko eɓe jangga e jiiɗi kadi wooda koɓe janggani en ha bandiraɓeɓe mbawa hettade koɓe janguinte ko no hannirta ni ɓeɗo sukaɓe min jangga oɗo noon ko minen gondi accango kamne ko jannanowo pareil min jangguinangal arabo pareil ko jangguinal arabo e o janggue sukaɓe awudu billahi mina cheytan rajim mbaɗi jangga ane ko muccakkaade jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko onon keɗori noppi moɗon e jokkodiral jinnaɗo meɗen Goggo Binta wona ɗum kadi eɗen jabani bombo o kankone woda ɗo ɓeydi hen walla e ɓeydi hen ɗon hay sinno ko seeɗa bisimilla assalamu aleykum no salminima jerimama a jarama ewa woni ɗo ko jardin Goggo Binta ɗum noon ɓooyani ko garɓe makko ɗo hedde duuɓi ɗi tan presque min hikka waɗata duuɓi tan kono ko mawɗum kam gañi ɗo ko ala caɗele ala probléme haydara sukaɓe kadi ne gara no hannirta ko mawɗum min fuɗɗi ko kam haydara ala min taw jardin o ko mawɗum no yaari no hannirta ɗum
ala caɗele ala haydara kala jontuɗo nadde ne ara kala jontuɗo yoɓɓe ne yoɓɓa sona am wayno cakkorade hunde seeɗa kono kam ko mawɗum jardin wala probléme taw haydara yiyan hen taw caɗele eyyo Allah jarama on jarama machallah jangirgol ngol subaka o de 8h à 10h à 8h demi ko akkay ɗum ko sukaɓe so ngari min jaɓɓoɓe min mbaɗoɓe rang min jimanoɓe ɓe jima min jimde leydi meɗen min jima le français min jima arabe min jima pulaar so 8h demi yoni min naati min gonno ha 10h min janggat ɗon tan ko ara qur'an o e hadis sa min mbadda hen so min naati 10h noon min mbaɗa hen hande alkule arabe ɗe ko rufol hijayi o e saa kadi min mbaɗa alkule français ɗe accaba on jangguinto alkule français ɗe minen min jangguiɗo alkule arabe ɗe so yeehi noon ha noon saa fof miɗen ɓosa ha ɓooya min mbassa wadde hen o wayno éducation civique min mbaɗa hen e o miɗen mbaɗa hen jimi miɗen mbaɗa hen tindi miɗen mbaɗa hen daari min mbaɗa hen cuɓi fof komin fandu almudo tan komin fandu almudo tan min mbaɗanoɓe hen min namnoɓe leydi mabɓe no wiyete ɗum woni éducation civique indépendance leydi mabɓe école mabɓe no wiyete leydi mabɓe no wiyete président mabɓe no wiyete couleur drapeau leydi mabɓe no way ɗum woni éducation civique ɗum fof miɗen mbaɗa hen ewo min kolloɓe kadi jokkodiral hakkude mabɓe saa fo min mbajoɓe min mbajoɓe hakkude mabɓe jinnaɓe mabɓe hakkude mabɓe gondigal hakkude mabɓe jangguinoɓe mabɓe ɗum kadi ko wasiya saa fof min basitoɓe ewo kadi ko fate gestion hay gestion miɗen balloɓe hen wayno kalis joni soɓe gaddi cukalel wi adda temdere tan wiya ɗon ma ñaama min calo min peccanoɓe ɗum min mbaɗanoɓe hen hannde ñaama jomum ñaama hannde janggo kadi min peccano ɗum fof wallude jomum pour janggo e jaam anda wawde wadde gestion hoore muɗum wallah jarama machallah jokodiral ngal waɗi fayida no fewi nde wonno ɗum ɗon e nawra sukaɓe yesso no hannirta ni saabu ɗum ɗo ko oɗo économisation woni faggoriyankore ƴellitade muɗum ɗum ko hunde mawde ewo joni yewtere meɗen nde hankkadi nde fuɗɗima woɗɗoyde seeɗa nde naywi ewo joni hol erago ngo baɗata e dendagal bandiraɓe walla e dendagal jinnaɓe sukaɓe ha tengte ɓeɗon eɗen teski e rendoji meɗen jinnaɓe kewi tan ko wiide sukaɓe jeehe janggoye won hen sukaɓe waɓen sosoɓe ni jettoyta wodato ƴaangi walla goɗɗum wiyata tan ɓiyam janggoyi ñande fof mbaɗa yoɓan ɗum tawa yettaki hol ngon erago ngo mbatta e jinnaɓe ɓe haaɓe mbawa goto foof subaka fof yo yettin hedde jangguinowo ha junggo jangguinowo wiya guelɗo cukalel de ari ewo somo hoota kadi sa dañi kadi annene gara ƴeewa no hotirta ewo nandi hen laabi ɗi ciirani guila godron ngaji hay sartaji e autoji kala ewo ngoɗo erago beele on dañani ɗeɗon caɗele ko kewte ɗum ɗon eyi aɗa andi enen lycée gorgol ko mawɗum allah ene reeni taw sukaɓeɓe jomum fina tan loota ɓiyum ha laaɓa hay siɗum wiya janggoy goto addata ɓiyum ha ɗo goto heddiɓe wiyata tan ko jeehe kono ko mawɗum ɓe kewani seli kala e mabɓe mbiyata ya daw heewi ko arde goto addata ɓiyum ha ɗo heddiɓe en dawat tan gara jangga so jippima kadi poos ɓe ngala caɗele ɗen ɗon wonno ko mawɗum e hayso jominen leela ɓe garɗo ha hedde 9h ɓe leela kono hay ɗum ne heewani sa aadi tan ɗum kadi aroɓe de 9h ɓe koto jinnaɓe mabɓe to jomum fina leela faade cukalel a lootani mo noon hande jooɗo toon hande kucciɗɗa e muɗum fof pewna ɗum nde ara kono finoɓe law tan pewna sukaɓe mabɓe ɓe garɗo hen sa taw min mi arani ni ɗum koye ɓuuri ko hewde ko noon ewo kadi noon miɗo waɗi erago e jinnaɓe sukaɓe ɓe yoɓe tinno yoɓe neya sukaɓe cukalel neyate ko nder suudu yummum nder galle bammum sukaɓe won aroɓe ɗo gardanami cukalel won sukaɓe won jinnaɓe gara ɗo mbiya min de oɗo konkoriɗo nede ɗum minen min mbawa nede neɗɗo neyata ɓiyum ko nder galle mum nder suudu mum ekkina ɗum jonde mbajoɗa ɗum so ari minenne komin jogui min manquide ɗum kono noon sukaɓe min ñaaguiɓe yoɓe tinno yoɓe ne sukaɓe mabɓe e nder galleji he soɓe neyiɓe toon soɓe jalti ɓe gari tayenga minenne wooda komin jogui min mbattano ɓen wajuji e jangde soɓe ɓenni ɗo ɓe jeehi duuɗe mawɗe tawa allah ne rokkiɓe suutor tawa hanti ɓe mbawi ɓe gandi needi ɓe gandi noɓe jooɗiri ɓe gandi noɓe jagdir ɓe mbinda e ardoise uji heɓe mbinda e tableau ji tawa hande juuɗe mabɓe gumti hakkillaji ɗi perti soɓe ummima ɗo so fayi juuɗe mawɗe tawa soɓe jotti ɓe keɓata caɗele yoɓe tinno yoɓe janggi sukaɓe yoɓe toppit jangde sukaɓe
cukalel woni janngo jangde kadi yarata nawata yimɓe yeeso ko jangde so neɗɗo jangan haydara wonani eyo ko ɗum noon kam mbiyata jangde ko famɗa suura heewalan e o ɗum noon en mbaɗi e rango ha tengti jinnaɓe e wonno caɗele ɗe ko toon puɗɗorto kadi ɗum ɗo ƴellitade nde kadi ko toon puɗɗorto neɗɗo woto wiyata hortima ɗum ɗo wawana guel ɗo cuɓiɗe walla ɗum ɗo ala an ka jinnaɗo sa wi a wawana ɓiye walla goɗɗum hol hol goggo bintane jogori wawande guel ewo yewtere men yewtere jokkodiral hannde ko fewte jangde ɗo e jardin biyeteɗo rahma jokkodiral meɗen e gardiɗo o ko goggo binta Allah jarama no feewi wonde emo takkodiri ɗo e Aissata Mbow tinnodiren jaggodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema ko en arno heblande on ndeɗo diagne ko Harouna Bayadia lolliɗo Mamadou Demba Sy en heede kalarlagol to si baabi on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha saaha goɗɗo Harouna Bayadia golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno jaari wadduɓe jongue fande ha kabaruji ɗi mbawi latade to karallagal to ko Bocar Kane wallodirde e Bofo Kane noon yo jaam Allah jogomi jogo on ñallene jaam